weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to weedu bosoyaɓe to wawde to ɓuulon kaaƴe to hunare to ndendori to seeno paalel to sinthiou bamambi to kanel to nabbaji ko on takkusan juula ha to galle ceerno aliou thiam to Wourossogui ko on takkusan juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Tolle ko taari ɗum kala to leydi Mauritanie jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati équipement et transport waɗi erango faade dendagal joom otoji tawi ko hutortoɓe carte grise aji kiɗɗi ɗi kamɓe kala nde ɓe mbaylotake carte uji grise mabɓe ɓe keeɓa carte grise biométrique sécurisé ɗo e nder lebbi tati to leydi Sénégal yimɓe nogas tawi ko ardiɓe société ji woni tigui le chef d' entreprise nogas mbaɗama convoqué yesso dig woni yesso division d' investigation criminelle to leydi Mali to leydi Mali jango wat boniɓe wangu kay sara nokku biteɗo sara nokku biteɗo sara kono bugu e nder ngun jango noon teskama joom suudu président du tribunal de mofti wasi hen fittade mum kedde afrique ma en jabbo Alassane Oumar Bodja habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to Angleterre jeen ha to leydi Ikran hakkude mum e leydi Russie jeen to leydi ɗolaci dentude Amérique to leydi Indonésie to Liban ha to leydi Philippine bisimilla mone kerki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneje wi ko firtata aadi mo aadnude jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneje ko wittiyanke ledde ko safriyanke safruji fina tawa jaatindo ɓalla walla danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah luɓirimo gandal dendagal rafi mbawɗa wondude e nder balɗe tati mbiya alhamdulillah rabbil alamina so tawi kay oɗon maldana ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa omo yaran ɓen rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrat ɓen worɓe wonduɓe prostate jippiɓe leece ustoraɓe gorago e fiɗaɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrat ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkuji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji oɗo saaha joni omo tawe to Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta numéro makko ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mini ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum mbatta 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dagana ha Tros Mauritanie kala en tawi ɗon mi sehil makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawi to Nouakchott tawi ɗon mi ɓiyi ko ne wiye ceerno Abdoulaye numéro mbatta 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo hewɓe mbaɗi audio noddi kolliri tigui guila jokkodiri e makko dendagal rafiji ne mbayno certi hen laaɓi guila wannoɓe paralysé ha yanannoɓe barogal wondunoɓe prostate kala kolliri e oɗo saaha joni e estomac certi ha laaɓi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune konne wiiɗo sanne sanne mbadden dando faade ceerno Amadou Tidiane Diallo an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkorji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitime hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah
kurelte ala rewam ala efe ay taden ko jamirda mbada e ndiyam nguldam ada yara ada yito hen cellal bandu mada sa yidi hebde hen holare lamde no fewi jahata koto site mabbe internet mbada www.gorelte.com jangana hore mada joni kala ko gorelte safrata kala sa yidi jokkondirde e tongode gorelte so tawi gonda koto pikina jokkondirta koy bitedo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonda jokkondirta koy Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonda koto Guijilon walla Agnam jokkondirta koy Mam Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonda koto Kanel e ko taari dum kala jokkondirta koy Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonda koto Ranérou Ferlo e ko taari dum kala jokkondirta koy Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi non gonda koto leydi France jokkondirta koy Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ari e men addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone alkamisa ɗiɗi lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi habaruji mon e demgal pular e sowte ko musidɗo mon seydi mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosojo ko meñi men seydi men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardini habaruji men koto leydi Mauritanie putoɗen e nder jonde jagorɗe joɗinode kay alarba hanki o go lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi subama toon biteɗo ta Ahmed Mawlude o subama ono mama directeur général APIM nono woni tigui APIM woni agence pour la promotion des investissements en Mauritanie APIM nono e oɗo saaha joni jokkodiri tigui walla yowiti koye primature ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ñande jamma talata ɓennuɗo kahiɗinaɓe kay mbaali koye ƴiwonde hewde ndiyam no fewi hewɓe kay mbaali toon ko jamma cofel e kalumbama hewɓe kay pini ko galleji mumen ene tigui galleji mumen ene kewi ndiyam ene jooli guila ndiyam toɓo ha e ndiyam maayo ngo kala hewɓe leeɗe kewɗe kay ko wayno hakkude guure ko wayno kay kebbe e zone to mbiyata zone central kof koko mbi dakka ndiyam kaake kewɗe noon e matériel kewɗo tirfima hen alarba hanki o go lewru octobre o hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi gouverneur mo gorgol hono biteɗo Mohamed Mouhtar Wula Abdi o ardima toon noon batu tawi ko batu comité régional d'urgence wonno Mujibou batu ngu noon ko etade ɓedde kay jeeya ono fotiri kay e coordonde mesure aji tawi ko mesure aji faabu hono directeur régional de l'hydraulique biteɗo Sidi Mohamed Wula Saha Didi o holliri tigui wonde ƴiwonde ko hewde ndiyam no fewi saabu kay o holliri ƴiwonde wotere ko toɓi toon kay ko temedere capantati millimétre o holliri noon kadi laamu ngu nana dari ha tengti laamu ka heeɗi nana dari lankay nana dari no doole mum ponno faabade yimɓeɓe citernaji e motoji e moto pompoji kewɗi ɗum woni ko gadda toon gam horsude ndiyam ɗama laamu ngu noon erima yimɓeɓe nde ɓeydoto tigui jertade nde ɓe ɓeytoto kadi rentade saabu kay jogade kulhulima maayo ngo ƴeera ha ɗum saabo yolaw e nder yoga leeɗe hono Demba Ndiaye kañum woni maire mo kayɗi o holliri kay kala peeje kay podɗe ƴettede ƴettama e oɗo saaha joni gam yidde kay yaltinde e wuuro ngo e caɗele woni ɗe e tawa ko caɗele yoolay ɗo e faabade kay ɓeena wiyeteɓe sinistré o holliri noon fodde camion ngaji jeegom citerne ɗum woni ko nedda toon fodde kadi te moto pompoji nogas kañum woni ko gadda toon foof noon ko gam siɓade e siggade ndiyam ɗam yaltina e nder yoga e galleji e beddaji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder jonde jagorɗe jooɗi noon alarba hankittinama toon ɗiɗo nomination ngaji tawi koto banggue primature toon noma toon ko biteɗo ta Ahmed Mawlude kañum noma directeur
général APIM woni agence de la promotion des investissements à Mauritanie so tawi ko to ministère des finances to no ton ko secrétaire général ko Diallo Mamadou Abdallah kanyum wonno ancien directeur du cabinet du ministère des ministres délégués auprès du ministre de l'économie et des finances chargé du budget tawi ko to ministère de l'immobilier et des biens de l'État et de la réforme foncière to nomatun ko Elbou Raïs on mama conseiller technique chargé de l'immobilier joni ko leydi Mauritanie kedolena le concours d'entrée dans les écoles professionnelles et techniques pour l'année scolaire 2025-2026 woni kawgel kay faade dido école aji taw ko heblobe yimbe to bangi métier hitan 2025-2026 fuddima alarba gel kawgel fuddima alarba hanki go lewru octobre hitande junnaade didi no gas joyi e der jokle leydi he kala hono bitedo Mohamed Mou El Aynina wul ayi ko ministre de la formation professionnelle de l'artisanat et de l'industrie traditionnelle o wadi visite makko jillu makko o visiti to école d'enseignement technique et de formation professionnelle mo nakchodam to kawgel ngela wadi to o wawi tigi yettade to na o holliri nona kewgol holli kay taskamika kewgol o taskewgol kay holliri tigi kawgel ngel kay fuddima e dow jam o holliri kadi dépose be yidde kay wadde jeede afndirde ngel do kawgel kewgol mabbe no fewi sabu hitande kede ko be sappo jeegom ujunere fayte medde joyo neddo candidat ete sohla tan ko première année o be cogli ko ujunnaaje joyo neddo kono holli sappo jeegom ujunere temedde joyo neddo dum woni ko déposé ha joni ko leydi Mauritanie keddolen jaagol kala kalfinare ko fati équipement e transport mo leydi Mauritanie o erima dendangal jom otoji tawi kadi ko jogibe ha joni kayitaji bitidi carte grise taw ko kayitaji kiidi di ne mbawata waylude ko boyi haalde dum non e odo sakade o hesidi ni godon erango ne be baydata didon kayitaji ko buri yawde e yaccade o rokkibe dile non ko do e lebbitani monne mabbe kala nde yahata kay wawde waylude didon kayitaji ha jomum heba ko witem carte grise tawi ko biométrie e sécurisé o rokkibe dile non ko lebbi tati o holliri kay do e lebbi tati kala jom oto kay nangado tawi kay waylani carte mum grise yo andu ko kanyuma toni hena hoore mum ha joni khabruji men demgal pular sen no mimato leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal faden to leydi Sénégal fodde kay fodde chef uji d'entreprise uji no gas kebi convocation men yo ngar kay noto yaade ton to diga woni to division d'investigation criminelle be noddira non ko yi mbadi enquête mo cour de compte ko fati kay et gestion des finances publiques tawi kadi ko tuggi 2021 ha yetti 2024 enquête non ko yidde yitude kay yidde yitude tettude kay ko be lemungo majjira fodde temedde dide capantare jeetati milliard kene bura temedde dide capantare jeetati milliard tawi ko France CFA ha joni ko leydi Sénégal kedden to Touba ton ko debbo nayejo jaro duubi capande jeegom e jeegom gondo to legal bitengal gede Touba kanyum tigi tawa tigi ko dartorido ko fate wadde trafic de drogue omo wi em jogen biden ko duubi capande jeegom e jeegom o yarata omo o nanga non o mona nanga do saha omo sokato commissariat spécial wuro Touba ngo e mbadi garde à vue ko fedde non witebe bay fa taw ko fedde bay falena tay fedde witende kurela sam wormaye Touba kanyumen tigi ciakti surru makko ha police ji kay mbawi yaade to galle makko badi enquête be tawi makko non omo jogi kay be tawi tigi e juude makko be tawi omo mofti kiloji nayi e piccal jeedidi kilogramme 4,7 kilogramme drogue kiloji joyi mankude seeda drogue do woni ko tawa e juude makko ko leydi Sénégal ha joni kedren lewru gonde ndu woni lewru octobre wiyete tigi ko octobre rose ko lewru kay de windere nde kala dari kay iniri tigi octobre rose ngam kay habade ko fate o rafi bitedo cancer de sein woni cancer endu catala bitengal LISCA woni la Ligue sénégalaise de lutte contre le cancer ko catal kay darningal habade ko fate cancer de sein dara leydi Sénégal be uditi be kambe be koliri tigi wonde be uditiri lewru ndu kay nyalawma hanki ko parada woni tigi ko démonstration kewdono feewi fodde ujunnaaje didi temedde jeegom neddo dum woni ko notiti e odon podi participe kay e odon parada mo badi hanki hono no holiri kay ja horejo mabbe bitedo Fatuma gennumon kany woni président catal ngala cancer endu non koy cancer aji kay burdi hewde e ndara leydi Sénégal be kolliri kala hitande kay fodde ujunere temedde jeetere cabantaro en jeegom neddo ne windito hesbe tawi ko wondube tawetebe ne wondi e cancer
de sen e kolli kadi kala hitane fodde temedde jeenayo e fodde temedde jeenayo capande jeejude jeegomo debbo ene wasa pittali men tawi ko oɗo rafi biteɗo cancer de sein yoɓi pittali men ɓe kolliri noon e dara temedere rewɓe kala hen capande jeeɗiɗo so ngari holkisade kay nde garata kay hollirde wonde holkisade koye men tawata kay ko cancer o yettima tigui ka woni cancer très avancé woni tigui oɗɗo yiye mum no feewi ɗum noon o holliri so tawi yettima o nokku noon hankkadi safara ala ɓe mbawa tan ko dusde jomum hande hunde nde ha to haaɗi kala l'ISCA noon tafa ko guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e joyyi ɓe kolliri kay ɓe duusi kene qime hay ujunnaje nayyi temedde wonduɓe e cancer endu tawi kadi koye mbaɗi koɓe mbiyata chimiothérapie walla koɓe mbiyata radio thérapie e nder Sénégal noon kala cancer de sein safrete kay tan koye wonduɓe cancer de sein kala ala safrete so wona e nder Dakar e kolli noon yidde mabɓe kay koye nder hôpital uji régional uji mawɗi kewɗi kay nde wattata safrete toon oɗon rafi hitande 2025 nde e nder ɗiɗon e nder nduɗo lewru octobre rose woni lewru octobre rose tatal ngala holliri tigui wonni yidde mabɓe e fandare mabɓe ko holkisade sappo joyyi ujunere neɗɗo e nder nduɗo lewru woturu wiyetedu lewru octobre rose ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeyana toon to Kaolack to leggal Madina Mbabba ngal Kaolack ko goski neɗɗo goto baɓeɗaɗo goto yiita goski ki noon tawa ko fuɗɗima gamotinde goski ki noon yiita ko ñande jamma alarba ene weeta alkamisa hande o sanga 2h 2 octobre sanga 2h du matin e nder suudu tawa ko nder suudu sara canal legal ngal goski ki noon mbiɗen ko gorko ko maçon goski ki noon nawama to morgue hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass mo Kaolack enquête waɗama hen beele ande kay holko yooɓi fittade makko ha joni ko leydi Sénégal keɗen to Dakar police wondude e cetala bitegal ARP woni agence de régulation pharmaceutique ɓe jiiti ɓe pirti réseau mawɗo no fewi tawi ko dartonoɓe kay yeede ko wiyete faux médicament woni médicament ji ɗi moƴƴani to boulevard centenaire ko nokku boulevard centenaire noon ko nokku kay ɓurɗo wawde rewede ɓurɗo hewde yimɓe e nder Dakar réseau o noon jeyno ɗum tambino réseau ko chinois ji ɗiɗi police noon police holliri tawriɓe kay eɓe jogui capanɗe jeegom kene ɓuura capanɗe jeegom carton tawi ko faux médicament ji chinois ji ɗiɗi noon hen goto wiyete ko Dal Julian keddiɗo wiyete ko Shi Yun Shun wondude kay eɓe gondi e complice aji mabɓe ɗiɗi tawi ɓen ko Sénégal naɓe ɓen kamɓe kala noon ɓe teɓama eɗo saaha joni ɓen Sénégal naɓe ɗiɗi noon ko rewɓe hen goto wiye Fatima goɗɗo o ne wiye madame Yadde kamɓe kala noon eɗo saaha joni ɓe rewɓe ɗiɗo kañumen keɗno ko fati livraison kamɓe kala ɓe teɓam eɗo saaha joni ɓe tawi juuɗe dadiɓe enquête o noon ne jokki ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Ousmane Sonko kañum woni hoore jagoɗɗe leydi Sénégal o holliri alarba hanki o e nder jodde jagoɗɗo joɗi ɗon wonde ɓoyata kay laamu ngu ummono ko fati projet ji tawi ko projet ji jeegom mawɗi woni ko wiyete projet phare gam waylude gonka leydi Sénégal tawi kay ko projet ji ɓurɗi mawnude kay e nder oɗo mandat gadano hoorejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Faye eɓɓoje ɗe noon en tawi hen ko wiyete le grand transfert de l'eau woni tigui ittude ndiyam diƴƴe kewɗe kay ittude nokkuji nawa ɗum e nokkuji goɗɗuɗi no fewi ne tawe hen kadi ɓeydugol kuɓam woni courant électricité nder leydi hen ene tawe hen kadi tigui ene tawe hen kadi nawgol ndiyam robinaji ha e nder guure tawi ko guure tokose e wadde kay wondude e wadde tigui ko wiyete identité numérique ene tawe nder on projet wondude tigui e lawol wadde lawol train tawi ko ummade ɓamtude lawol train ummade tigui toon to Tambacounda faade Dakar walla ummade Dakar faade Tambacounda e ɓeydugol parc automobile transport Mercedes ene tawe hen kadi programme ko ɓe mbiyata coopérative uji agricole wawa ɓeydede hano hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeeyan ha toon to weyndu Bosoyaɓe noon yuɓɓinama toon ñalli tawi ko ñalɗi ɗiɗi ñalɗi alliyankagal ñalɗi pinal tawi kadi ko ñalɗi diine ɗina ñalɗi noon yuɓɓinno ko nogas jeegom e nogas jeeɗiɗi lewru septembre gonɗen ndu tawi ko fedde jiɗɓe Sar Abdoulaye Sar e gardogol yuman almuɓe hono sokhna Aminata Guissé kamin yuɓɓino ɗiɗon ñalɗi
golli délégation ngaji kewɗi ngari mbawi notade gueɗe kewɗe kadi mbaɗama hen ma en ketto cimtol sokhna Aminata Guissé holno ñalɗi ɗi jaari toon to wendu Bosoyaɓe hol fandare kadi nde ɗo fedde nde gaddiɗa o hol erago mbatta kadi faade dendagal ɓen hettiɓe dande maɗa so neɗɗo yiiɗi jokkodirde ma kadi hol numéro mo wawata jokkodirde ma tigui wawata hol numéro maɗa mbawɗa jokkodirede wonande ɓen yiɗɓe abbade sokhna Aminata Guissé. Eyi nde ɓe mbaɗi toon ƴarmoɓe timmugo eyi nde ɓe mbaɗi toon ƴarmoɓe accon haqqe de sokhna Aminata Guissé a salminama. jom ñalle mon radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma mi salmini on mi juurima on salmintoon ɗo ko Yummum Almuɓe yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr e ceerno Kalillahi Sy yuɓɓinnoɓe conférence tedduɗo to weni Bosiyaɓe ɗo e Yebba no mbiɗani tan ko noon e alhamdulillahi rabbil alamin Allah jetti Allah no fewi programme o Allah ɓenninimo e jaam e onon bandiraɓe worɓe fattam lamiɓe on gaari e jinnaɓe men e seeremɓe men e goto foof ari dottade hen kadi gaddi ballal mumen e timmugal e wallude Yummum Almuɓe fedde Yummum Almuɓe to woni Bosiyaɓe e ko rewɗo ɗo tan jarnade on jarnade délégation ngaji gumminoɗe johlinayi windere ɗi foof ha tentima noon e délégation gumminoɗo banggue Mauritanie e ko nandi hen Mbahe en ko nandi hen Gali Abba en e denɗam Hammel Sall en e Amadou Koutiru Mbaye en bandiraɓe dal mi yiiɗa limtude sa limti juuto walla junno kono foof on jarnama e garal mon en jarnima Madina Gounass naɓe en jarnima Dakar naɓe en jarnima Pare o en jarnima Mare o machallah ɓe mbaɗi hen fayidagal timmugal e ko fedde Yummum Almuɓe noon ko yahata tan ko yidde wallidde koye men ballen ɓesguji meɗen nde wonno so wiyama almuɓe ko aduna o foof toɗɗa fedde nde kadi haɗani e Sénégal tan par ce que nder janvier men garoɗo o so Allah jaaɓi en toɗɗaki ñalawmaji ɗi kono nden ken natoɓe leydi Mauritanie eɗen jiiɗi yaade ha Lika Seyba eɗen jiiɗi yaade ha Mbahe eɗen jetto toon seeremɓe ɓe fedde Yummum Almuɓe ene yiiɗi nawde toon ballal mumen wala kadi toon saka so ɓenni kadi eɗen jiiɗi kadi yaade guure goɗɗe ɗe e ɗum noon min jiiɗi tan ko onon joom jawɗele en e onon joom posuji en e onon joom peeje moƴƴe en e onon joom miijoji moƴƴi en e onon joom duuwuji ɗi fofo hamin jiiɗi mbaɗon ɗum neldon ɗum fedde Yummum Almuɓe nde min ñaagui Allah nde Allah sellinta min sembina min minen yaadiɓe amen e Sar Abdoulaye Sarr ceerno amen joom miijo moƴƴo ngo fewranɗo min ngolɗo lawol o kanko e yaadiɓe makko Sar Abdoulaye Sarr noon en ngala gable muɗum Sar Abdoulaye Sarr ko tindinowo ko pindinowo ko jertinowo ko gandinowo kanko addani ndeɗo yiyande nde yiyande kadi nde mbaɗeten nde eɗen ñaagui Allah yen juddi hen balɗe yo fedde nde yaaru yeeso ya Allah yo Allah rokkude kadi dañde e miñiraɓe hewɓe e onon joom posuji en oɗon ñaaga ballal onon joom jiyanɗe en oɗon ñaaga ballal Gali Abba mi salminima mi juurimama an e équipe ma kadi mi wima kadi yo Allah sellin sembina a ari a woni bandiraɗo gorko tigui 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 a darima no feewi a holli yidde a holli jambaragal a holli cuusal en jarnima noon wendu Bosiyaɓe no fotiruno en jarnima guila e imam o ha e joom wuuro o en jarnima ceerno Djiby Konté kañum e équipe mum e almuɓe muɗum ɓeɗon mbiyete ko roboji kala ko haɓɓaɗon ko almuɓe ceerno Djiby Konté kala ko fewnaɗon ko almuɓe ceerno Djiby Konté almuɓe ceerno Djiby Konté ko yontaɓe ko dariɓe nde min gumi wen Bosiyaɓe nde holto min payi min duusi
giɗo amen sehil amen Sar Abdoullahi Sarr équipe mum timmuɗo mo yidduno ndulmaji o tawi ɗo kadi équipe timmuɗo kadi rewe makko ha ɓulon kaaƴe ne kañum men nani tan ko ha feere wendi bosaɓe nden wayni kamɓe ne ɓe belama ɗum ɓe beltima e dow majjum en calmitima maɓɓe timmugo ɓe mbaɗi toon ƴarango machallah ƴara labtugo ndeyno na hiiri min gummi galle jaatiga men min payi to ɓe juɓɓinta programme uji ɗi toon kadi min tawi toon jamanu machallah e gure maɓɓe saraji ɗi fof gari e keewal ceerno maɓɓen ɗon ceerno addi ɗon almuɓe muɗum addi ɗon almuɓe rewɓe mbaɗi ɗon ko sellinta salligi e ko ñawnata salligi hen goto kadi waɗi ɗon ko timminta njuulu e kadi so njuulu ma ŋakki hano ŋanki tortoɗa machallah ko diine mawɗo ɓe kolli min toon ko diine mawɗo ɓe kolli on toon ko pinal ɓe kolli on toon ko fuutankagal e pulago woni koɓe kolli on toon kala jiɗɗo noon jokkade e ndeɗo fedde kadi jiɗɗo addude e balal mum fade e ndeɗo fedde jokkodirta ko yummum sukaɓe woni sokhna Aminata Guissé noon numéro makko ko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 505 549 29 32 mbiɗen mbatta ko 77 549 29 32 ko numéro leydi Sénégal kadi ko numéro appel ko numéro WhatsApp so tawi noon ko tawateɓe nder dongre Europe jiɗɓe jokkodirde ko numéro leydi France mbatta ko 00 337 mbaɗa 68 23 15 00 kawta koye biteɗo Ndiaye ko ɗiɗo numéro yiɗi jokkodirte wonde kay kala jiɗɗo addude ballal mum walla kala jiɗɗo tawtoyde e ndeɗo fedde tawi ko fedde yuman almuɓe darnide kay gam wallude almuɓe no ƴellitiri hano hannirtani habaruji men demgal Pulaar sen nummima toon to leydi Mali sen nummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui ɓe kolliri wonde kay ɓe mbaɗi opération pattam lemijo to nokku wuuro witego Ngolombougou noon tawe to banggue rewo ɓaƴƴo hirnage wuuro witego Markala ene tawe nder région de Ségou ɓe kolliri noon e nder opération he ɓe joɓima pittali wat boniɓe hewɓe no fewi ɓe keptiniɓe kadi matériel kewɗo ɓe keptiniɓe matériel kewɗo fewi ko wayno pétalaji ɗi hinde A47 wondude tigui e équipement militaire kewɗo woni koɓe keftani ɓeɗon seɓɓitiɓe ha joni ko leydi Mali keddoɗena joom suudu tawi ko président du tribunal mo mofti woni joom suudu biyeteɗo Mamadou Senou kañum woni président tribunal administratif mofti o wasi fittade makko kay e jeeye mo seɓɓitiɓe mbanno faade otoji tawi ko otoji transport en commun sara wuuro witego Konambougou joom suudu juge o noon koye otoji paddunoɗi ko hen wonno ko hen tigui o barmi barmande musande no fewi saaha no wetno culcafriri ko hen wasi fittade makko e nder jayaɓe he kadi ne tawe hen biteɗo juge an on noon ma yani kono barmi hen barmande musde no fewi ha joni ko leydi Sénégal ɓaɗi keddoɗen to leydi Mali ha joni woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe joɓima pittali jihadiste en ɗiɗo tawi kadi ko wonnoɓe e nangude askal woni ko wiyete zakat e remoɓe e nder falde kay hakkude wuuro witego Chouala weere e to wiyete Kanambougou ɗum noon tawe to banggue rewo ɓaƴƴo funnague série bala ɗum noon waɗi ko talata hanki o gohlewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ɓen noon tawi kadi ko jihadiste en gonno koye nanggude jihadi nden ɓe tini kay armée o ari ko ɗon ɓe ƴetti pétalaji mabɓe gam yidde dartade kay pellodiral juuti hakkude mabɓe caggal ɗum ɓen jihadiste en pelle jeytira ɓaawo haaɓe mbawi kay hebde fartange wiide ɓe doga ko ɗon tigui koni koɓe kolliri joore mabɓe tigui kuure e conde joɓima pittali mabɓe teftiniɓe kadi matériel kewɗo no fewi wondude e téléphone aji mabɓe e moto moɓe gadduno ha joni habaruji men demgal Pulaar kedde Afrique jaɓoɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama en calmitima hani Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe ayawtiɓe kam woni ɓurtintude e dongal Afrique ñamanɗo pour ɗomi to Côte d'Ivoire to nden wona Blaise Lams e Estor
dehi kadoji ɗiɗi wonande hono landa des peuples africains Côte d'Ivoire woni PPA CI ene wayno kaɗo landa taw ardi ɗum ko on menan adata hono leydi ndi wala bagbo ko ɓen de kono jagga toon mbaɗa sous mandat de dépôt wonode tata on ɗuɗoɗe ene wayno toto Abidjan ne wayno e takka hon ko wawde kadi yiɗi wonde ɓe gadda toon on ɓe ƴaw noddi kadi e kirina kadi ɓe mbaɗi won ko wiyete trouble taw ko wiyete public ko e nder kadi e yiyande maɓɓe kadi wonande kadi constitutionnel o rewani lawol e tawno wonde kanko mennoɗo kadi addata o leydi kadi kañum woni ardi landa maɓɓe ka koko riwta e ɗanoɓe ardade leydi ko ɗum waɗi noon kamɓe ɓe wawde wadde koɓe mbaɗi ko ngam wiide wonde alay sago ɗum rutine hono lawol Nigéria toon de ene wayno ko sukago kañum kadi liggotoɗo kadi to télévision mbaɗanno kadi émission ngaji payodiɗo no fewi ko o dayi galle mum jana toon to Abuja ha wawi ni kanko o ruttade hen e jomum ko ɗum noon ko bandiji kadi makko ɗum adini mettere no fewi e kadi ko wonande kadi taw kadi ko ɓesgu Nigéria wiide wonde oɗo suka debbajo kañum ko wonano ko ɓeɗe payodiɗo no fewi ɗum no wardede woni tan wona hunde wonde no fewi ɗum noon aɓe jaala ɗum noon ko galle makko o e kadi aɓe joɗi hen sunare mawde no oɗo ruttiti e jomum Tunisie ene wadde toon kadi ko ɓi on mennoɗo on ardade kono leydi ndi ceene Al Abidine Ben Ali biyete kono haalima taw waɗa ko koddaje makko jagga to leydi wono France e ɗaɓɓade kay taw kadi ko leydi Tunisie e wiide kadi kalɗo wiya yo wawan wonde jagguede ɗum waɗi noon ñande talatare nde ɓe mbawi kadi kono taw kadi ko wawde jaggude ko toon ɗum noon wawi kadi wono arde o wawi kadi arde ñande alarbaɗe golewru yekkoma woni octobre toon to parquet général ngam notade e ɗaɓɓade kay no mbiɗi ni wonande ko leydi taw kadi ko Tunisie woni ɗaɓɓade mum nde wawi kadi hono jagguede toon to leydi hono Maroc ene wonde waɗi kadi tawa ko mouvement mawɗo no fewi e wawde kadi wadde kono communitare e nde ɓe mbawi wadde tawa ko ɓen noddeteɓe Z212 ngol ɗo wotti noon lawol maɓɓe hono nayi ɗum kaɗa wonɗe ɗon gueɗe e ɗum noon ko tati wulewru ndu woɗɗen e ɗum noon ɓen sukaɓe mbawi won jippade e guuli hollude koto metti mumen ɗum noon kamɓe noon toon to Rabat Casablanca Fès hani toon to Tanger ɓe mbawi hono jippirade toon e guuli e ndema hollude mette mabɓe tawa ko esclavagie ɗum joguiɗi e hollirde won ɗum ɓe mbi alay saago noon waɗe réforme ko fati noon e tawa ko jangde ɗe wawde waylo waylo kadi ni hani e to cellal to ɗum kadi ɗum ƴewte no fewi ɗum sohla ɗum ɗon kamɓe de ɓe jokki wadde koɓe mbaɗa ko so tawi ɗum ɗon wawa kadi rewnede kono lawol kamɓene de ɓe ceerta kadi e jippade e guuri he ngam haalde toon mette mabɓe e wawde wiide won laamu ngu yo ƴeewo to koɓe mbi ko wawa hono taw kadi ko rewi ɗum hono lawol Ghali Abouba ko ɗum de torguɗen e sabuji men e dongre taw kadi ko Afrique e ñalawma mo gonɗen ɗo ɗum no taw koye daade musidɗo moon Alassane Oumar Modji gorko mo sall ɗo ngam weltare Ayabu TV. Alassane Oumar Modji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to Moderne ha to galle Samassa Killinkara Kahiɗe ko taari ɗum kala ko on takkusan juula ha to galle Alhaji Nourou Alhaji Mamadou Moussa Ali to Dara Halayɓe ha to galle ceerno Mamoudou Waddu to cité Asegna Yombel Dakar e ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi Angleterre puɗɗoɗen alkamisa hande o 2 lewru octobre ko jangu laaɓi waɗi e nder synagogue goto mo Manchester waɗi noon yimɓe tato wasɓe hen pittali men waɗi kadi yimɓe tato wonɓe e barmuɓe hen e nder tato mayɓe ɓe noon en tawe hen wadɗa bonnijo tawi ko police fellimo ñalawma hande o noon ko fête juif en e wadde kay hakkillaji kala miji nguɗo jangu kay ko jangu terroriste ha joni kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Ukraine hakkude mum e Russie paɗen leydi Ukraine e leydi Russie gostoni mbaɗi gostodiral kay prisonnier ji hakkude leydi ɗe ɗiɗi ɗum noon ko alkamisa hande o noon gostodiral ngal noon ngal laatima tigui haaɗi haada saabu kay hen banggue kala addi ko 165 prisonnier wawi ɗacci ɓe toon gaddi 165 prisonnier ɗeɓe mbawi wostodirde koto dowlaji tentuɗi Amérique paɗen ina dowlaji ɗin kay ene tawe e ko wiyete paralysie budgétaire hono Donald Trump noon hoorejo leydi ndi alkamisa hande o holliri 2 lewru octobre holliri tigui ɓoyata mo joddo e directeur des
bureau de budget e ndera maison place beele kay eɓe udda kay beele kay omo namdo uddugol ko fate agence uji fédéral ɗum noon ko menace mawɗo fade landa démocrate en ɓe tawi kadi ko lunda ha joni ko dowlaji dentude Amérique keddoɗen ha joni to dowlaji dentude Amérique ha joni to boowal laade ngal to diwali ngal New York aéroport biteɗo aéroport mola Gardian teskama toon noon ko avion ngaji ɗiɗi pelɓodiri toon alarba hanki goo lewru octobre hay sinno kay ko pelɓodiral ngal ko kakinigal seeɗa ɗum noon ko ɗum waɗi ko jamma hanki e dow piste waɗi noon yimɓe ɗiɗo barmuɓe hen tawi ko barmanɗe kakitiɗe no fewi hen avion goto noon wonno koye juurade avion goɗɗo on e heblo diwde ko ɗon tigui ɗi memodiri seeɗa ɗum waɗi ko sanga 21h58 tawi ko waktu dowlaji dentuɗi Amérique ha joni habaruji men demgal Pulaar koto Indonésie paaɗen to Indonésie noon ko école islamique kañum yanno toon gueɗel nogas jeetati lewru septembre gonɗen ɗo école o noon o yani koye o yanno tigui ko yani ko noon wiyama fodde capanɗe jeenayyi e goho neɗɗo koko waɗa porté disparu woni ko ronkaɓe yitede alarba bilan cakkitiɗo noon mo laamu ngu holliri wonande ɓe ronkaɓe yitede woni porté disparu laamu ngu holliri ñalawma hande o ko capanɗe joyo e jeenayyi ɗum tigui woni ko siiri ko suwa taw yitede yimɓe neɗɗo woni tigui ɓe cuwa taw yite porté disparu waɗi noon yimɓe joyo mayɓe ɓen kay goskiji mumen jiitama ƴeyntinama e oɗo saaha joni noon sécuriste en ɓe kolliri tigui wonde kay ɓe natti ɗaminade wonde kay ma yiite toon tawi ko gonduɗo e wonki mum koto leydi Liban paaɗen alkamisa hande 2 lewru octobre yimɓe ɗiɗo mbasi pittali men e bombardement mo koni koɓe leydi Israël mbaɗi to banggue sud woni to banggue worgo leydi Liban to no banggue ɗon leydi Israël serani kay e jorde toon pomboje kala saaha tawi ɓe toɓɓata ko ɓen witeɓe Hezbollah leydi Israël kala ɓa sifdirde kay ko wite cessez-le-feu e Liban aɗani e kala saaha kay ɓe jorde toon bomboje e pettoje ko cessez-le-feu fuɗɗa kay fade so saaha joni woni tuggi lewru novembre fayi 2024 fayi ñalawma hande o teskama temedere yimɓe tato tawi ko civil en mbasi pittali men e bomba toon to Liban tawi ko bombardement mo koninkoɓe leydi Israël mbaɗata e mabɓe koto leydi Philippine udditen kabaruji men bila maynoɓe kay e séisme woni yerɓande leydi wannode toon bila o ɓeydima ñalawma hande o bila mo jogui ɗen ko capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo woni wasi toon pittali men alkamisa hande o ko on bilan woni mo laamu ngu holliri musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nete bosoje ko Saydou Abouba so tawi ko robino ko fate jillu men to wendu bosoyaɓe ko sokhna Aminata Guissé yummum sukaɓe yummum almuɓe ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on